Mi yii ki ngari min ni non, laisse tomber. Faut que cette femme là elle monte et puis mi yewɗo men yewta. Ƴewɗa ka live ɗo mi sikki ko huru layni min yewtude ɗo SOA. Donc hannde si mi haalanima ko mi marani ko ɓernde ma ko ɓay ɓernde an ɗo ko mi haalanima. A fan ko fiyalla. Comme si mi haalanima exactement ce que j'ai au plus profond de mon cœur pour toi. Hade mi fenanima tellement y a pas de limite, mon amour pour toi est éternel. Ko woni tun hannde, aujourd'hui je suis en Amérique, j'ai pas mes papiers, je suis prêt à aller ko Belgique wonɗa ka konto. Je suis prêt à aller en Belgique pour toi. Abandonner tout ce qui se passe ici en Amérique. Tout mon avenir en Amérique ici pour toi. SOA. Mon amour pour toi est éternel. Non, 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 a waɗay vidéo hay ko mi présente yimɓe ɓen non cippoɗa. Yimɓe ɓen no anndi lan. O, mi wowlay. Ko VIP kadi mi addatama. La famille, la famille, en o jiwo men ɗo ko ari daddo enete. Wallahi mo laba fota fota quand même quoi. Mo wela, mo wela lan ha puuciɗa, mo yiɗi altina, mo yiɗi worɓe ɓen fof kanko mo fijida yimɓe ɓen mo jalda e maɓɓe. Min waɗi ɗo joni o ƴawi e live o inni o suttinani. Est-ce que mi waɗata affaire on ɗo ɓawan ɗo? No, waɗu, illa waɗu. Yaadi ko ɗum waɗi. Abaraman, si mi waɗi ɗum ɗon, ɗa woni famille on ɓe. No, ta waɗu. Famille on ɓe ɗum annata, eh? Altine habbita mi adda mo ko VIP jonne message. La famille ene mo ɗo, oɗo ko waɗu o vidéo ni. No fanɗi mo annda mo, wallahi billahi. O ƴawi ko live ɗo, mi wolliti mo joni, o waɗi joni. Wallahi respect. Ko yoyore non ngo waɗi cuulo. Abbo mi maƴƴina nena, mi maƴƴina e ɗum woni. Abbo, abbo. E Allah ge. Arsina, Arsina ala jikke. Ala jikke. Ah, ouais. Ayi affaire o ka. Non, respect. Non, non, billahi. Aridad. En welditi, eh? Nane ay ni en haɓi. Eh, billahi, si enen ɗiɗo en haɓi, mi wonta e hayre. Billahi. Ko heña heña mi wonti hayre. Non, quand même, wallahi o golli. Et puis ko joni o wollita projet on o waɗi joni kadi. Hari le mo waalike mo sella fota, eh. Wallahi respect Aridad. Non, mais la famille, la famille on fof waɗane mo cœur rouge, waɗane mo cœur rouge ko yahata 1 minute, tata ko cœur rouge tu waɗa. Ah, merci. Merci. La famille, fi Allah waɗe cœur rouge, mi jeeji on fi Allah. Voilà, fuɗɗe may cœur rouge. Merci. Ah, merci, c'est gentil, merci beaucoup. Cœur rouge, la famille. Abe watna mo musique kun say fon kun. O lannintina kun continue ko so rouge. Itti musique kon fuɗɗi altina. Altina. Musique on fuɗɗi, altina. Musique on fuɗɗi ke, musique on fuɗɗi ke Allah. Mais, abbo, abbo, mi waɗa atala quoi, e a galangal fi Allah quoi. Haray ko Aridad. Haray ko Aridad. Eh, Terminus fima dow. Terminus, billa, eh, Terminus, anto mo, ah, jaka o ƴawino dow ga. Ene, eh, Terminus, itti mit ma. Ittu mit ma. Ittu mit ma. Yo, Terminus, yo. Ko ɗo ɓe nata Aridad. Aridad, gonga, gonga, grand on cartel. Mo rewɓe immi manti. Debbo, mo rewɓe ɓen fof hawtiti manti petit. Ay ga, bombo claque, hey, galle ma, satal. Aridad fima dow. Merci, ko enen, ko enen, ko enen. Non, mais respecti Aridad de. Hey, ɓorno kala ko faala ko réseau, cuuɗo jonni ordre. Cuulo, mais toi, t'as un problème avec moi, hein. Kala ko wallinta ɓernde ma nden ɓorno. Cuulo, t'as un problème avec habillement an, eh. T'es bizarre. No wela la, no wala, no wala. Alkase, artiride man ma, mi wowla heña mi yaa quoi, parce que min mi kuupa e on caméra, ngo ngara ko cuulo tu woni waɗugo. Non, quand même, wallahi Aridad, mais Aridad, abi, Aridad a occupé ka wonna ɗon, ka occupé ki moƴƴa. Seeɗa tun kon nu faala. Mi faala waɗu affiche ɗo ɓaawo ma ɗon, parce que min ɗo ni si mi ƴetti ɓe or ko forcément ko ma mi kuupata o caméra, min ko, min mi cippoto jooni, hein, parce que je viens d'arriver là. Mi ɗaani seeɗa, il faut que mi ñaama, tu vois. Ok, Terminator, si tawi ɗa waawi waɗugol affiche on, mi adda ma ko ɗuma quoi kene. Ay, si tawi a yaltata. Min mi cippoto woni quoi. Et merci, hein, ça fait plaisir, hein. Allez, non, ko menen, ko menen duwa ma. Fima dow Aridad de, mi weltanike ma. C'est bien, franchement, initiative ji ɗin ɗum ɗo, c'est très bien, franchement. Ar kadi e lendi ya mbordo bardare. Hey! Non, lendi aray ko piiji kesi, hein. Ça va chauffer, ça va chauffer. Billahi wallahi tallahi. Non, ça va chauffer. Sénégal contre la Guinée petit. Bombo claque. Sénégal contre la Guinée. Allez, bisous. Iɓe innude jama wonde Sénégal. Ok, fima dow, habbo mi kippina yaada e kadoji ɗi. Allez, bye. Na ɓe innude o Sénégal ko ɓe puyɓe. Joni men yiyay. Abi yo, ok. Mo waɗi ko kelɗi ma no ni wota mi wolu ka live ɗo kono mi naɓante capture on a yiya. Non, ari dadde addu demande ma on, addu, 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 addu. Yo addu noon demande on. Et puis ma ko par pagaille ni wowla waɗa live. E lundi kadi si Allah jaɓi min mi waɗa e ɓuri ɗum ɗo si Allah jaɓi. No lundi so waɗi no accu pagaille lundi o waɗa e ɓuri ɗum ɗo. A fenanalima e hani noon koye weefo hani ko 47 000 kali e waɗe 50 000 au moins si coupé live on parce que min mi buusa woni fii golle ko ala ƴettude ibera on cuulo abal. Frère, an ko jelu waɗɗa tam? Ha? An ko jelu waɗɗa? Lundi alsina mi waɗi buyde parce que mi envoyé deux fois. Ah, respect frère, respect. No a golli. Ko début on ni abbo ha e lundi si Allah jaɓi. E accu frère tawa mi ɓorto e lundi bombo claque. Ah. No ari dat ka gore rewɓe no ko rewɓe bombo claque a gassa. Waɗu vidéo ma mi présente ma yimɓe ɓe bombo claque. Waɗu. Zuleyka ɓe woni haalde fii mum mi clique ka nder compte mi naati mi yii ki ngari min ni non, laisse tomber, faut que cette femme là elle monte et puis mi yewɗo men yewta ƴawɗa ka live ɗo mi sikki ko huru layni min yewtude ɗo SOA. Donc hannde si mi haalanima ko mi marani ko ko ɓernde ma ko ɓay ɓernde an ɗo ko mi haalanima a fan ko fiyalla. Comme si mi haalanima exactement ce que j'ai au plus profond de mon cœur pour toi. Hade mi fenanima tellement y a pas de limite, mon amour pour toi est éternel. Ko woni tun hannde, aujourd'hui je suis en Amérique, j'ai pas mes papiers, je suis prêt à aller Belgique wonɗa ka konto. Je suis prêt à aller en Belgique pour toi, abandonner tout ce qui se passe ici en Amérique, tout mon avenir en Amérique ici pour toi. SOA, mon amour pour toi est éternel. Accepte-moi comme je suis, je t'accepterai comme tu es. Billah, non, wonani convaincante, wonani convaincante. Non, mais c'est à moi de juger. C'est à elle de Ok, onon gori ɗin fof min mi landaki on. C'est ari d'accepter. Ok. Woni mi annda ka woni. Ok, ari da an kadi déclaration ma o. Wow. On écoute. Yeah. Non, mais franchement, ko haaluɗa kon weli la moƴƴa. Merci bébé. Hannde worɓe no ɗuuɗi ka saare. E ko aduna. Ya, oui, c'est worɓe no ɗuuɗi ko aduna, mais mi yima tun, mi jangama genre. Jangol nangam, mi heɓi frisson, mi heɓi chair de poule. Mais il y a écho. A fan ko fiyalla. Comme si mi haalanima exactement ce que j'ai au plus profond de mon cœur pour toi. Hade mi fenanima tellement y a pas de limite, mon amour pour toi est éternel. Ko woni tun hannde, aujourd'hui je suis en Amérique, j'ai pas mes papiers, je suis prêt à aller Belgique wonɗa ka konto. Je suis prêt à aller en Belgique pour toi, abandonner tout ce qui se passe ici en Amérique, tout mon avenir en Amérique ici pour toi. SOA, mon amour pour toi est éternel. Accepte-moi comme je suis, je t'accepterai comme tu es. Billah, non, wonani convaincante, wonani convaincante. Non, mais c'est à moi de juger. C'est à elle de Ok, onon gori ɗin fof min mi landaki on. C'est ari d'accepter. Ok. Woni mi annda ka woni. Ok, ari da an kadi déclaration ma o. Wow. On écoute. Yeah. Non, mais franchement, ko haaluɗa kon weli la moƴƴa. Merci bébé. Hannde worɓe no ɗuuɗi ka saare. E ko aduna. Ya, oui, c'est worɓe no ɗuuɗi ko aduna, mais mi yima tun, mi jangama genre. Jangol nangam, mi heɓi frisson, mi heɓi chair de poule. Mais il y a écho.